Ngesa ba fof ko 40 hectares. Ok, ɗum ɗo Ça fait, voilà, ça fait 40. Ɗum ɗo fof ko ngesa ba jeeya? Ɗum ɗo fof koye ngesa ba jeeya. Ɗum ɗo en, ko ndiyam ɗo en, fof, fof, fof. Ko ngesa ba. Ene waɗi ɗum o, grille. Voilà, c'est clôturé, ko 40 hectares. E nder 40 hectares o, les 15 hectares, on peut dire c'est irrigation par système pivot. Eyyi, kañum. Pivot wonani. Forage o kañum woni ɗa ko jiyeten ɗo ko. Forage o nana. E voilà, ga, o ga bannge, ko asperseur uji ɗi ngoni ga. Ga waɗi ko asperseur uji. Ɗo to ngonɗen ɗo ko ladde tan. 40 hectares kam ene nganndi ko ladde tan. Asperseur uji. Mais waɗaka exploité no foti waɗede exploité ni. Parce que emploi des jeunes biyeteɗo o, so ɗo waɗanoma exploité tan, surtout sa ƴeewi Pete ne waɗi SIPA, à 12 kilomètres Mbumo ne waɗi SIPA, Mbolo ne waɗi SIPA, Ɓoggel ne waɗi SIPA, mais toujours les jeunes sont au chômage. Ɗum woni ko kalannomi nane ko, c'est-à-dire je waɗi un exemple concret. Ko mbiyanmi wonde so gooto e meɗen fof addi 10 millions, 10 millions, wawɓe addude ɗum ɓe gaddi ɗum. On ɗon kaalis so nanama ɗo henne, sukaɓe ɓe daña ɗo tan. Très bien. Hande aɗa wiya wonde boy koko paani ƴuƴƴede fati wala. A sohlani hay politicien goto pour ara ene waɗa fewnanma ɗum. Investisseur uji ko kañumen gaddata kaalis, wona entreprise mo ganduɗa koko fawa e lawol, ene rewa, ko waɗata produit ko ene yeeye, et puis voilà. C'est comme ça que ça doit marcher. Ok. Donc c'est très bien. Hol jeeɗo SIPA o actuellement? SIPA o jeeyi ɗum ko, c'est un GIE. Ok, mais c'est-à-dire ari koye inde wuro ngo, Eyyi. Mais ko les membres qui sont adhérés au GIE, SIPA o kamɓe jeeyi. Ok. On est au nombre de 150 membres. Hol jeeɗo leydi ndi? Oɗo instant leydi ndi jeeyi ɗum ko GIE o. Kañum jeeyi ɗum, walla ko mairie o jeeyi ɗum, ene luɓi ɗum? Non, non, ko GIE o jeeyi ɗum. Ah. Parce que nde SIPA ji ɗi ngari nde, ko mairie ji ɗi itti leydi ndi, mbaɗi, totti ɗum SIPA ji ɗi. Déclaration ji, walla ko bail, ko holɗum, hol titre de propriété jogi ɗon? Je crois bien ko bail foti wonde. Bail. Bail. Ok. Ko SIPA, ko GIE o, kamɓe jeeyi SIPA o. Mais hande sa ƴeewi ko heddi ɗo yimɓe ko heewani. Raison o ko holɗum? C'est parce que yimɓe ndawat, liggo, ne ndema, ne dañe, mais conservation woni problème. Ko foti yeeyde kilo 100 francs, so soñama yeeyete kilo 50 walla 70. Pour holɗum? Parce que yen jawlo certane gila bonde. Ngara facture courant jowo e dow ma. Facture courant jowo e dow ma. Les produits phyto ne seeri. Yimɓe jalta hen. Gona ɗo duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati tawa dañde hay sabunde ko jettoɗa galle ma. C'est un problème. Alimenté. Ko forage o wonno, poste waɗata min alimenté. Poste électrique oɗo hen. Oɗo waɗata min alimenté. Hay solaire aji ɗi, so yimɓe dañno solaire, ɓuuri wonde ɗon mbaɗa utiliser courant, haade ko Fuutankoɓe. Magasin uji nana mbaɗa, mais noon ala, wawa waɗede conservé. Kala ko ndemɗa waɗat évacué. Forage o ko pompe immergée walla ko pompe gonɗo boowal? Pompe gonɗo nder. Pompe immergée. Pompe immergée. Ok. Pompe o ɗo joni, pompe o tan so paani, pompe o jarata 1 500 000. Pompe o goto jarata 1 500 000. Sa waɗi campagne pomme de terre pour les 4 mois, joɓata ko 5 millions faydo. Électricité. 5 millions faydo. Pour les 4 mois. Pour les 4 mois. Ene waɗi prime fixe o et tout ça là. Prime fixe o surtout. Prime fixe o hande arat. Hay so on jooɗima on ndemani prime fixe o ko arat. Voilà, prime fixe o arat. Joni noon, Aɗa jogui facture aji mon courant? Facture aji courant mboɗo jogui ɗum. 12 facture aji battindiɗi. Fof mboɗon jogui ɗum, so wonani téléphone am nana galle, e dossier jam. Ok, s'il te plaît, lijjitanam ɗum. Eyyi. Nulda kam ɗum. Minen ɗum ɗon ene jeeya ko Akilee liggoto. Ok. Wallude yimɓe pour ustude facture aji mon courant. So min ƴeewi, min paami, momin ƴeew holko min mbawi wadde hen, so Allah jaaɓi. Merci. Président, gueɗal gongal ngal, en tant que ari ɗo, en tant que un jeune, mo ganduɗa jeeyaɗo e wuuro ngo, amin tallinma juuɗe amen. Minen min mbaɗani politique t-shirt. Min mbaɗani politique 2000 francs, min mbaɗani politique 5000 francs. Min mbaɗata ko politique d'emploi. Ɗum woni ko min kalata. Politique d'emploi min mbaɗata. Voilà. Minen ko politique d'emploi min mbaɗata. Woni politique d'emploi, ko kala garɗo tawi min to min ngoni ɗo, ne yiɗi wadde min appuyer, hoto woppi min to min jaggi ɗo. Yo ar e domaine mo min ngoni o, o waɗa hen investir. O waɗa améliorer système o. Système o waɗi amélioré. Kala ɓiɗɗo personnage gonɗo hen wawa arde yiide hen hoore mum. Minen ko ɗum min mbi. Koye ɗum min jahata. Mais politique 5000, politique 10 000, politique ngaren jole oto ñallen wulde, vraiment avec Akilee amin gandi. D'après les informations, ɓe mbi ko Akilee yahani on domaine. Haade Akilee yahani on domaine noon, amin talluma juuɗe amen, amin mbima vous êtes les bienvenus. Kadi minen kala mo yahani on domaine, mamin jaade mum. Kala noon jahowo e on domaine, min jaadani. Chiffre d'affaires o, c'est-à-dire son jeeyi hitande fof, kono foti à peu près dañoɗon hen? Oɗo instant. Ko liggotoɗon ko fof, c'est-à-dire woni pomme de terre, woni campagne uji mbatton? Campagne uji fof, holno foti dañoɗon hen? Campagne uji fof mboɗo wawi waɗandema, par exemple, oɗo joni, sa ƴeewi Estimation tan quoi, voilà, ƴewde femme de business o holno yaari, parce que minen aussi, saɗa waɗa investir, ko ma ganda ko woni ɗo ko actif o ko hollum. Très bien. Ko jibinta ko ko hollum, contrainte uji ko hollum, e voilà, won ko heewi ko min mbawi wadde hen. Oɗo joni. Ɗum ɗo kam, min mbaɗa softa, so tawi en jokkodiri hen, wosodirde hen e maɗa miijoji. Déjà pour le affaire facture d'électricité, ɗum kam ene yaawi réglude. So min ƴeewi momin gandu est-ce que ene waɗi laaɓi pour ustude ɗum ou pas, so ene waɗi momin kaala noon, te on joɓata hen haydara, ɗum ko goho. Ɗiɗi, ɗo banggal nannude hen kaalis, sen paami no waɗirta fonctionner tigi rigi, momin totte questionnaire mo ganduɗa sa jaabima ɗum, Min après derrière momi wawa wadde évaluer so tawi emin mbawi nadde hen, hay so tawi ko min tan goto wonno ni, min natta hen min tan goto. Ɓawde mbaɗo noon, comme no mbimi ni, Babacar wi ene paari pour projet mo kalmi o. Won woɗɓe jeeɗiɗo o haalani ko holɓen ɓe o sikki ene mbawi nadde hen. Donc c'est l'occasion de arde fuɗɗade ɗum ɗon. Kolliren lawol, so tawi a wi SIPA ene woodi ɗo, ene woodi banggueji goɗɗi. Ɗum wona modèle, jehen e guure keddiɗe, mbiyen ɓe SIPA ji moɗon ɗi so jiiɗi, enen mbawi wadde développer un modèle mo ganduɗa ene parane politicien. So fuɗɗima noon après, politique, politicien, ko yimɓe tan yiiloto. So yii hunde ene yaha tan, yahat abbito ma, abbito hen. Maɓe tawe. Ñande ɓe jii en mbaɗi affaire o ene yahata foof, ma yi ko kamɓe mbattata dogande hen pour wiide eɓe jiiɗi nandude hen kalis o. Saabu eɓe gandi eɓe mbawi wadde récupérer affaire o après. Ok. Sauf que ɓe tawat en ɗo hen e ngan sanga. Tawat ko enen en ƴetti ɗum ha paari. Kala ko mbaɗi hen ko enen to, enen tan naftorto ɗum. Min ko mbawmi wiide on tan ko emin paari pour ɗum ɗo henne. Vraiment, s'il y a au moins une dizaine de Péténaɓe parɓe pour wadde oɗo projet, mbaɗen testé, kolliren koye men. C'est-à-dire mbaɗen ko comme no Moussa Ba ko woni, mbaɗen ko hay goto meeɗa wadde. En gaddi miijo ngo, en mbi 1000 yimɓe Fuutankoɓe, so goto foof addino 10 millions, woni 10 milliards. D'accord, c'est peut-être beaucoup, mais puɗɗoroɗen 100 millions. Yo ar, yo wat 10 Péténaɓe dariɓe, goto foof yaltino 10 millions, dañen 100 millions, ƴeewen 100 millions o holko mbawɗen wadde ɗum. Te pour min, il faut pas jiiloyɗen goɗɗum, en dañi. SIPA oɗo hen nani, heddi noon ko yewtidde e mabɓe pour famodirde, parce que bon, c'est toujours le problème de la co-entreprise et de l'actionnariat, ƴiwi jeeri fati wal. Goto foof nanggata koko jogui ko, ɓuuri ko goɗɗo jogui ko, donc du coup, on pamodirta. Américain ƴi ko ɗon daɗiri en, kamɓe eɓe paami wonde aduna o, son pecci, son ndendi eɗon pecce, ɓuuri hewde doole laabi 100, ko so tawi goto e moɗon foof ene jogui ko gâteau muɗum tokosel. 10% d'un gâteau de 1000 milliards, c'est mieux que 100% d'un gâteau de 1 milliard ou de 10 milliards même. Voilà. Donc c'est ça qu'il faut avoir en tête. Il faut qu'on travaille. Min ɗum ɗo hen ko jiimi ɗo hen ko. So tawi a wi, a haali ɗo hen un problème important, celui de la conservation, c'est absolument ça. Parce que son ƴeewi programme mo mbannomi à Keur Massar, exactement lii laa bindoon ci Keur Massar. Lii mooy bi ma, li ma bindoon ne ñu def ay chambre yoo xamante ne dañuy jël di def ay chambre froide pour stocker, parce que on veut créer de la contre-saison. Fu mu gën a cher nga génne jaay. Yow bu kii, bu gars yi kiiwee, jëlal nga rënk ci biir stockage nga teg ko dans des bonnes conditions, xaar. Bu ñu demee ba affaire bi marché bi amatul produit bi ngay yor, yow yaa ngi ko denc. Yaa ngi fay facture courant, mais grawul, justement, di nga calculer ñaata la la dikkee, nga yokk ko ci, yokk ci sa marge, nga jaay ko. Instant bi nga xamante ne kenn kiiwu ko. Donc, ɗum ko min windunoɓe ɗum de manière claire et nette dans notre programme au niveau de Keur Massar. Et c'est un peu l'esprit du marché d'intérêt national bi tonton Cheikh Mbacké doon wax keroog. Donc, c'est-à-dire que so tawi oɗon paari liggaade politique de développement mo kalda o, ceerno, minen ko ɗumin kaala cinéma. Ok, vraiment, ok. Jokkodiren hen, Siri, jëlal mo numéro am, s'il te plaît, nga yónnee ma ko après.